الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد بندرابي جلبة تدبي مجيب يدبي المصطفى صلى الله عليه وسلم on calminama on jurama on mantama on ƴamanama ko almudum usman jamalik ba ate darsumen hayyo korka hayyo yawa en mbino oɗo darso ko jaɓɓade korka kono noon jaɓɓoten korka ko laɓɓinde ɓerɗe ɗe e shirku e bida e mawnikinar e gañgu e jangen walla ciftinen salligi e laaɓal e ko nandi hen sabu seɗen daro e yeeso Allah yataw ɓerɗe ɗe ene laaɓi yataw terɗe ɗe ene laaɓi ɗum waɗi hanki en mbino inna allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin ko Allah wi noon ɓen insistoɓe tinnotoɓe e laaɓal mumen laaɓal comci laaɓal ɓandu laaɓal ɗo juulete jaafoɗon ɓeɗo Allah ne yiɗɗumen ɗum noon kebbinen e julde al Mustafa sallallahu alaihi wasallam ha ɓerɗe ɗe laaɓa ko adi fof en mbino hanki nduɗo lewru yawa e giɗoma mo jiɗɗa o al Mustafa sallallahu alaihi wasallam no yimɓe Aisha wini omo heewi ko horanno hen ɗum noon jaɓɓoɗen korka eɗen koora on korannoɗo naafila ndeysan ɓeyda naafilaji ɗi juulannoɗo naafila ɓeyda naafilaji ɗi cakkotonoɗo ɓeyda sabu en mbino nduɗo lewru ko hen golle men ɓamtete to Allah ɗum noon oɗo dossier paaɗo to Allah tedduɗo o kala kene woni dossier o kala kene woni oɗo milaf e ɗiɗo kayita yataw ene moƴƴi yataw ene laaɓi so kayitaji men ene paana to Allah yataw shirku ala hen yataw bida ala hen yataw haasidagal ala hen yataw gañgu ala hen yataw mawnikinar ala hen yataw ngamele ala hen aybere ala hen worɗede ala hen añande julɓe moƴƴere yataw ala hen Allah ne yiɗi julɓe mum omo yiɗi jeyaɓe makko sa waɗi jeyaɓe makko ko welanimo o mettina mettere Allah noon heƴane men bandiraɓe sehilaɓe inna Allah yuhibbu tawabin yo Allah waɗeni tubaɓe e kadi e laɓɓinoɓe ɓerɗe men e ɗiɗo jikkuji kalɗini bonɗi ɗi bandiraɓe sehilaɓe ɗum waɗi guiɗama mo jiɗɗa o al Mustafa sallallahu alaihi wasallam wi sallallahu alaihi wasallam o wi jikku moƴƴo ene teddi to peesiɗe darke kañum adi korka adi juulu o yi ɓure mon ɓadade mi fof to jonde to darge to ɓurɗe moƴƴude jikku nam bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe islam adima e hunde fof e laaɓal e neɗɗankagal ha tente ko wiyete hygiène ko bandiraɓe sehilaɓe nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi en mbawa haalde salligi taw en kaala laaɓal dutɗen seeɗa o wi goto e mon hoto taaro e nokku ko wayno beñuwar ni ndiyam ganduɗa dogata taaroɗa hen duttoɗa calliguinɗa hen guitta hen calliguinɗa walla lootoɗa hen o wima hata waɗ ɗum o wi hata taaro e ndiyam ɗam dogata ɓuftoɗa hen ɗum hoto waɗ ɗum walla calliguinɗa hen hadith rawahu muslim la ilaha illallah muhammadun rasulullah enen gadi yimɓe fof e laaɓal e moƴƴere o rutti o wi sallallahu alayhi wa sallam nden to ɗe kene waɗano huɗede gueɗe tati ene mbaɗa neɗɗo huɗede julɗo huɗe te julɗo fotani huɗede bandiraɓe sehilaɓe o wi ngara jaltoya e less ɓuɓri walla lekki tawne jibina jaltoya ɗon yimɓe ngara jaɓɓa hen kuɗma o ya rento ɗum o walla e dow laawol yimɓe ɗo yimɓe ndewata ngara jaltoya ɗon walla ɓiye yaltoye ɗon yimɓe ngara jaɓɓa hen ɓe kuɗma ɓe kuɗa ɓiye o yirma moɗon mbaɗ ɗum o wi ndiyam ɗo yimɓe jarata ko wayno woyndu ko wayno tufde hoto ngar jaltoyen ɗon yimɓe ngara ɓe jaɓɓa hen ɓe kuɗma la ilaha illallah hygiène e laaɓal ɗum woni diine men diine al Mustafa sallallahu alaihi wasallam hadis rawahu muslim ceerno Usman holko rutti o wi goto e mon sene tanjo so yehi dow wuro omo tanjo hoto tanjoro jungo makko ñaamo yo waɗir nanango ñaamo ngo kañum birdirta kañum calmita julɓe waɗirte kala ko teddi ɗum waɗi yummen Aisha wi nelaɗo en yiɗi waɗirde ñaamo kala ko teddi kala gueɗe teddugal somo ɓorno o ɓornoro ñaamo somo ɓortoro nanamo saɗa naata taarode naatara nanal saɗa yalta jaltira ñaamal bandiraɓe sehilaɓe eynam
Salman al Farisi yahudi mbimo an kam nelaɗo mon jangini on hunde fof o wi aha o jangini min hay nomin natirta tarodde e homin nomin jaltirta tarodde giɗo ma mo jiɗɗa o wi sallallahu alayhi wa sallam o wi hara memro farji ma jungo ma ñaamo o wi saɗa yaltoya jaafuɗon walla saɗa taro horo mem farji ma horo memirɗum jungo ma ñaamo o wi saɗa yara hara fof e tasaka walla e koppo o ƴeewi hygiène bandiraɓe sel enen daɗi yimɓe fo e laaɓal eɗen calligino laabi joyi walla laabi sappo ha sappo joyi o wi saɗa sorɓikino aɗa salgino o wi ya exagére yo ndiyam naata kinema sona taw ka korɗo o wi ya waɗ hende a tengtino no fewi ɗum no fof kono mbiɗ noon al moustapha o wi saɗa tanjo hota tanjoro ñaamo horon memru farju ma jungo ma ñaamo hoto fof e tasa jartaka walla koppu jarta o rawahul muslim bouhari muslim muttafaqun alayhi bandiraɓe sehilaɓe enam o ricci o wi sallallah alih w sallam yimɓe ɗiɗo ene jeehi dow wuuro eɓe jaltoya o wi hoto ɓe jewtid allah yiɗa ɗum la ilaha illallah diine men ko diine laaɓal diine laaɓal physiquement et moralement kono woni yimɓe ndeysan so yiyama qala allah qala rasul ɓe nafa ɗum kono so yiyama jeudi waayi happi haalama e français walla haalama e engele ɓe belto ɓe mbiya ko pinal kono enen gadi pinal bandiraɓe sehilaɓe enam ɗum waɗi o jangini en kanko sallah sallam o wi seeɗen goto men ne naata tarode yo wi allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith walla min al-khubuth ene sella ha o wona damm walla o wona ba o wona damm walla wona sukun min al-khubuthi walla min al-khubuthi fo ne sella aɗan ñaago allah yo dande e bone seeɗeneji gori e debbi fof walla ko jaafoɗon e seeɗeneji dewi e gori fof bandiraɓe sehilaɓe so a yalti tarodde jaltira koyngal ma ñaamal mbiya gufranak la ilaha illallah muhammadu rasulullah giɗo ma mo jiɗɗa sallah sallam o wirtima kabareji ɗiɗi o wi ɓeede ene lepte ɓe leptiraka ko mawni kono noon koɓe leptirte ko ene mawni goto e maɓɓe ko ñukkintunoɗo o ƴetta ɗo haala o nawa galle kaari en o ƴetta haala galle samba diallo en o nawa galle samba kadi en o fusa galleji o fusa dairaji o bonna ɓesguji oɗo omo lepte e kabare makko e keddiɗo o tanjotonoka so yehi tarode woni yimɓe so jeehi tarde ene keñi a fadata ha simta ko simtata ko ha simta ha laaɓa tanjoɗa e ndiyam saɗa jogui tissue paper mbaɗa hen bandiraɓe sehla on ji west walla est ɓe ƴettata ko tissue paper enen ƴettan ko tissue mbadden hen ndiyam eɗen yiiɗi laaɓal inna allah yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin ko ni mbaɗen julde ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe mbiɗen ɓeɗo ɗiɗo ene lepte hadith rawah bouhari muslim hen goto o tanjornoko o laɓɓinta ɗum waɗi hen saji woni yimɓe wima ceerno so mbeɗa jogui waswasi e juulo aha so tawi tuuba ma laaɓani kalso ma laaɓani ene adda waswasi e juulo sa tanjima ha gayni sa fayino aɗa jogo waswasi leppin kalso ma ha mbiya ɗum ɗo ko ndiyam wona taare ɗum noon usta waswasi bandiraɓe sehilaɓe eynam miɗa sijidɗo hunde mbasen yejjidde hande ko ɗiɗi yaawa en mbino yimɓe fo ene jaafe ha heddi mushrik e ɓen tikkodirɓe yo allah dandone e tikkodirɓe yo allah laɓɓin ɓerɗe men o laɓɓina terɗe men subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin